أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بندرا بي سهلا بي مصيب بي تدو بي يبي ينقو بي أياو من مناغ تي بي من كم نيون غوات قال إندو مؤلم أيو تودم الحمد لله رب العالمين ننغرتي كدي وردتي هنا مؤمن يو ترى ننغل تدا تاو جو جانغو جام يو تندي إن نفت رنغو إن نفت دنتنغل إن نفت جول بي كوفيوتي إي چين كمن ورمن saada to tor kal machala dum gondi hono cierno mamoudou so don do saada to e cierno mam oumar deri demba deri machala cierno demba deri so on nagat ko wurmen saada do woni machala wadde ne je ko weltare mawnde joddata mabbe weltare mawnde e yewtidde mabbe ko fewti e tarikh wadde fof kambe ko mabbe to be perdi to be jangi to be dewi ha yetto cinci wurmen saada to gonda woni ko funnangi madina ko nasse كير مامود كو ادي فوف تامنا بانزرابي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم ملك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما اغلق والخاتم لما سبق الناصر الحكيم الحق. والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن شيخنا أحمد التجاني رضي الله عنه. ورضي الله عن شيخنا الحاج محمد بن سعيد رضي الله عنه. ورضي الله عن شيخنا أحمد بن محمد التجاني رضي الله عنه. إن فضل يما إن بعض إن جولي إن الأدو الله صلى الله عليه وسلم مبركنا رحمك لسيخنا أحمد الجان رضي الله عنه إن بيدي تريما جكر قال مادن تيرنا من جيدو من أيوة من غندو داكو إن در مونغوان الحال من فوق كنم من تيرنا من تيرنا الحاج أحمد الجان رضي الله عنه dan nyaagi Allah yo Allah jundu balde ma Allahumma yo Allah boyno modo jese men ko amin ya rabbal alamin barke gondo e makko o e bural gongal e makko gal e mojjere wonde e makko de enen fof toren e lesa hen kejen e der hen insha Allah eden jorti se gondigal men e makko ko malumen insha Allah aduna men e lakhara men insha Allah yo Allah wadani amin ya rabbal dum yawti onon kadi on telminama onon daka fm nabe onon fuf gilato directeur to hayati gondo les fuf salmina fuf kadi jurama fuf kadi du anama amin gandina on amin beltani on non ba don ni e sifa o en beli min amin nyaage Allah amin jibe daare kadi e golle no jaarata ni alhamdulillah e mojjere Allah non gasata kala no beydori yo Allah beydu kadi amin ya rabbal alamin amin basiyu on tan kawral e wonde neddo goto e wallunde to Allah en laa mudum men tero men wiri ni e min kam to bangam ko mahmoud abdullah so wiite na ndi binami ko so sante hande hande do mbi yaara duubi cafande jeegom e duubi tati yettode wodi ni Allah ko min murtaninaabe minen ko ton min jibina kono lasli amen ko gangel makka bondi ton min jeya tayniraado amen o don lili babiraabe amen be non je murtani to wi tagurel mamour Allah wadi non minen ala ko jinnaabe amen be gande sona alaji masayidu radhiyallahu ta'ala gonga ko e der mabbe ko e der gondigal mabbe min jibina ko hen kadi min mawni e rabbi dinade tan min kam to bangam bangi ngurde ma do gurel mamudu wura amen wiite don jibina mi ko dum e sel babu ko de chafan de 9 kilo don ko region sappo e leydi murtani babam de kemi duubi joyi tan addi kam madina gunas ga cerno wi mbiɗa famɗi 65
yo nawtam nawti kam gono mi ton dubi didi goddi woni woni dubi jeedidi warti kam cerno etti kam min e jinnaadam gorko fo wadi min e juude cerno Ahmed Tidiane radhiyallahu anhu gila den minen alhaji amin ko cerno Ahmed Tidiane so baba ari huccata to cerno ni huccata ko cerno Tidiane o jetti kam o wadi kam dar salam do dar salam do min mawnu don gonmi duubi jeetati yande duubi jeedidi di gonnomi di woni duubi sappo joyi aywa yettode wodi ni Allah ni giwammi do ko mi suka kono elle ni giwammi do ko mi mawdo mashallah sabu ko ngartumi do ko kala mo gondunomi mi andu mi jottondire mudum den nangal wonde yettode wodi ni Allah be tafsiru sa'id Ibrahima Djiggo en Habibu Si en aywa dahiru cha baba isa mi wa am alzan konnate mi waaba limtude durangal ko mangal ya abuba kanen amin ke siraju cherno ali alhaji cherno ali aliu en be fo min gondi don yida e wabbe fudan ko be ka heedi en ha e nokkuji wodi fo min en gonno da salam gommi don non dubi jeetati juudi cherno ali juudi cherno ali min wondi minen non min buri wonde koy juudi sira cer mallam ay haydi e der dum non min doggi sabu cadele almudaga min pemi min koti tan min kam jaar no goddo ni wi'a Mansour ko cikkita jeya min ciorto yi ko kusana min deftuma tan kemtumi bangi men ga bangi murtani to kanko femi daga gartu muurami ndum ndum no jinna damo hidande wotere wa hawde lede on sa min pem ngiwmi don jami si woni ton den mi alquran si woni ngonmi don seeda Allah wadi jaadumi e cerna mi khay ton tan kam fodde kala ko jangumi seeda ko khay ton jangumi suka am men hewbe non kadi mi wondi mo khay ko Ibrahima Diallo en ben ton tawi kam wayno al sangay en Tidiane Sara en cheikh Moussa den wonno biddo goto en wi'a Sira Nyang ɓen fo tawi kam toon eɓe kewi ceerno Habibu oɗo yer alpha en ɓe fo min gondi toon ceerno men ceerno Ibnu Bayir en ceerno men ceerno Siraju Nana en ɓe fo min gondi toon ceerno Siraju ceerno Basiru Thiam ɓe fo min gondi toon hano Allah artiriri min ni eyi raɓɓiɗinade tan koye nder murtani min gonno Allah waɗi événement o waɗi 89 no fontini ɗum ɗum woni noon nde wonde tamande ceerno nde min giwani hen ko hen tan wona jinnaɓe amen ɓe hitande fo garanno daka hano ɓe tawa min ga ha daka saw kadi ɓe kota ɓe ɗacca min ga nde min événement o waɗi caɗele ɗe mbaɗi minen min lumi min gartanmi yamiɗo min keeɓi yamiroɗe ceerno noon emin pere min gara wonde min gannino arde mataw min kayiti taw kewal ngal nde mawni dillere nde mawni yamiroɗe iwri to laamu to wonde woto min ngara mi jetti ɗum ceerno ceerno yamiri yomin jooɗo caggal mum min gon toon duuɓi ɗiɗi min ngari ɗo ko 96 min ngari ɗo eywa wuro ngo hannde gurdam muɗum ko duuɓi nogas e jeeɗiɗi mars garowo ɗo dartoɗo so heeɓi jeenayyi tan duuɓi nogas jeeɗiɗi timmi min naati hankkandi hitande nogas e jeetaɗiɗe ay yettode wode ni Allah noon amin nguuri ɗon e almudagal min nguuri ɗon e wonde minen fof komin enɗam wuro ngo hannde ngo woni capanɗe joyyi e go'o galle eyi foyre capanɗe joyyi e go'o foyre ngo woni ɗum yimɓe ɓe ɓe ngoni ujunere e temmeɗ ɗiɗo fawɓe seeɗa debbo e gorko suka e mawɗo yettode woodi ni Allah e ngo yaaha gonka maggo to bange diine min jaɓani sabu amin kawra e jama amin juulda amin birdida subaka e kikiiɗe eywa kadi amin jokkodiri en ɗam hakkundeji amin min goni gondigal moƴƴal kadi minen fof komin ƴiƴam gotam komin en ɗam gotam eyi yettode wodini Allah amin beltori andude min ceerno ene horsini min ene walla min ene yiɗi min amin minen min mbiyata boom alamo ceerno foti yidde amin hakkeno min gandiri no siforiɗo amin ɗo amin jettiri ɗum Allah amin beltori ɗum eyyi koni woni no ferda arda ɗo oɗo noon ko baaɗam eyi Oumar so wiyete o andira noon ko demmadiri so minen koddi tum galleji amen tappodiri
ni comme une tanga da won mu defo gangel makka bo ni min peri machallah ton min dinna tanga am be leli comme min neddo gor kam ko naadi Allah wadi o tawam wa sa o weddo hen ko ngol machallah kon non hata ko jidda namda do namdo do bismillah non tigi jaram cher mamoud machallah min beltima e di do gardindi wandi faide di do gardindi mantini no bidani en garatten e baade o ono mawdo aynabe e ciarnu umar so bulandre de demba deri babdemba no babdemba anani fodde no cher mamoud halirni gila tonto mauritani ha fere arado bismillah anani ko beitra hen jidda nakra dum wona hali ak wona cheru non ak kango mo bismillah Allah non ene wade am jido fo su kar ko bisham alhamdulillah kon wona cheru dum ko Allah ene laa dum tan cheikh tidiane e lawol ngul machallah dum wadi men non ha neddo yi kam da su kar ko patro wala ko bisham kon Allah hen ko ngon jimma on rokki ka cheru no wa no wiri ni alam ka naati tan e ngar halam minen aslan amen ko lor duga min gummi lor duga non e ngari ganjel do ko minen koddi do mamma ko min ko njaatam mo lele di do ne mamum debbo to ganjel kanko mamma ko fi sa ko alfa sam alfa wono non alfa ko ci daado ko jangde makko non alfa gindi sera aywa ndi ha balle makko gol dum o jabaani haalum ko min haala dum o holli do so mi mayi mbade kam do o mayi ko naage hore ci mawdo gol haalen nyande o hawri la jab on non wadi to ban to wi no yo wadi do ngari be ngasi do be jane ndiyam Allah o ci dun kadi on naage hore ewa kala mo sanni dano ko dam do ndiyam sanni bi ha han yana ne deni jure mawdo goto ceddo ne wi samba haba wi kam kala paalo e danade mawni ki nak ari wayni do law mu insha Allah ko digal non ko yow ko yow ko non Allah ewa minira gele be gotil mahi yana ne wadi mir kala choso kam gar do ngoma eto ena ake andu marka bayana aywa wa hale fergo yako aywa ko non way min kert min on sa ko duwa gon on sa be jidi ferde mawna mo disi jonje sel nuldu mo me pass nuldu mo me ngura ko jogo mo hakilu ha garto wu bi mi yo fer so ferani mi fera sa ko non weeto sa ko kanko bama ko woni cerna be nangum gudu ngoko gila be yaara du sappo e jeetati wala sappo e jeedi ay nyala mo goto meedaani woppudi ay nyala mo goto meedaani woppudi nde cerno nalata yimbe mum yo garto amen to kambe ko bomi ko ti kodi nul ton ko alqasum baro aywa yo yaatu alqasum biimi de umutoga cerno o wi cerno hokka mo jaadu cerno wi dum yah jaadi dum anena yeso de ummi gure no awu ari wura amen mbaga do akunda amen e gure no awu kilo tati don kanko o jeya mi ko mbame jeya mi ngondu no e macci don wi hamasid o yi dum ne yilo tan o wi de cerno wi no mi min jaadi kanko o ko yeso ay o jaho o woni jaadi do Allah on non cerno algasum de artu kanko macci de artu ay wa halani macci do ci wilti no fi bismillah jaa ni woni be jaa on ko ma yewu fi ko dom be wona hali yanki men ko kayna ko tan ne ta wadi akri be ko non tigi wilti tawto rede de do yow alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah non kanko o ko jinna dam ko sehilo metta kadi ko baama ko cerno metta ko min andam ko sa nan tani abbe min tan ko jidi nan kadi ko min ngoddi gaa e wa gondi gala ma makko kadi andi ene wadi min beyda alhamdulillah rabbil alamin ene wadi min beyda alhamdulillah won ko gandu hen seeda me meeda en haldum ko min haala gaa
من بري كو لور مارس صافي لور صافي هومتران امغاني من جتي هومتران انا ريهن كو سافتران ريهن كو تاسك وسافتران من غادي صافي سافتران ريهن كو تاسك ايوا تاسك دي ماي ولو سفر رباط المحرم بنو من ذو الهجره المحرم رباط سفر دون لورو بري جوغنو بينغل دبل انو يورو ييتو لو غاسي لورو ندو غلي هاو دالاي اسكو تاو هدي هدي دو جيدي اون ادي ليريا دو بيرو اسكو لمن دو غلي هاو دالاجال كابري تشيرو تشيرو يمن جا مصر من كالم تشيرو مر الفا من كالم نو تشيرو مر الفا تشيرو اي وند يو ياتو سعاده تو تدنو من نوكو من بعد برد اسكو تشيرو من جاد برد رؤيتي برد هو بيتر رؤيه وانا ادي موت ما شاء الله بيبدا دب ديام كاتم ما تيك تشير محمود ما شاء الله كدي من بيرتي من في نانام كدي فاما تيغري كدي ويلتام هن في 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 جون اندي غورو سادات بل سادتو هاندي غودو وورد كوي ندم ولا كوي دانيان كوبو مودو ولا افاندي هن to do wadini all gurum wakam wuri ko endema ngaynaaka awakam ala don ndema ngaynaaka alhamdulillah non danni en ko be wuro heno fi edum kadi edum beydi wuro ngo ngo barkiniri mashallah bugo sabu en bental ma ngo ndan hande sa yi don faytam ni mashallah ayo to do danni en ko be ligge ene rewe all wa kadi darbi be wonde sa ayata kawjono wiiden ene arta madina ga jagga galle walla goddum ko dum goddo fo ay besu wuro ngo hay su ga kala gardo hen haaga nam sagu ngo nyaltoydon nam sakum ala ko haali kam mi ndu wi ene wala do jidi wuro ngo so ala besu jidi wuro ngo alhamdulillah mawdum kadi ngo ya mashallah ala yetta hen fu non tigi cer mamadou gelti mo feene feene fe bab damba ngad ngon ko yawdi yawtane ko wona bayne buran Allah jarama a jarama walla Allah jarama on jarama on bon jaran pe wa alim tu kono bidi wi'a kam on jarama bidi wi'a on dey di dina rew be ben chada ko ya hatal cero nam yaade dewa mum Allah no yaara yone rado ngoro tibe dum fof kala mo jidi rewbe hande en andi no rewru Allah no wadi dum ko rado ngoro rado ngono kadi ko on e min biya tan tan yalla jundu bal mo jina batan Allah adda bisngu barkindo adda jawdi amin yide meje mo ne jawdele mo do fo yalla batan Allahumma amin bilti kadi ne kadi Allah rokki on kon sukabe me dum wana hunde web on fo kon sukabe kadi min meeda nande ere hakkunde modon dum no wiita tan ko yalla dum yalla jonne ha jof assalamu alaikum alhamdulillah cheikh mahmoud mbirti min feewi ko ngol men tan kadi bayne al wasiyaji dambe so wi ni tan tagal do wonade radio ko tagol lo be radio do wonade kadi ko gondo sababu dari de hen ha do deedi sembude ganga a wodi o wala jabla wala mashallah dum do no kadi Allah jabbu nyaaj nam tunare ko darnde mo mashallah ballondiral makko e modon onon fof dum do onon alhamdulillah e wa dum do onon tiarumi dum do onon tiarumi alhamdulillah eden nyaago Allah ya Allah hokku balde juu Allahumma amin e 2010 ko dino duude gina bisabu ari do nam o ma yaare duubi temedere duubi chafani Allahu akbar andi Allah ne hokku Allah eden nyaaji Allah yo Allah hokku tiarumi Allahumma buri dam dum amin ya rabbal alamin heba temedere ha e chafani amin ya rabbal alamin sabu eden gandi wurde makko do waye meden wallahi eden nafa enno feedo feedo e so dum yawti gure men de minen gure daande mayo de sabu moddundiral amen e jokkondiral amen e ballundiral amen to Allah en laadu mudum kambe fof adu wonde mashallah
كبودة تان سنة أري معدن العلم أري أبي سمعون أري أين مادي يهي مصر في مكوبة أري سعادة يهي فاس أري طائفة أري بسرة أري سام ده كبودة فوق من نتبوا عندي ني أمين بادي فد من الفوق من كمبوني رأي إن شاء الله amin do nobe kambe fo kambe fo gari amin chalmina inshallah e besmu ciiru mar alfa ben ko seram bam ben ne kadi miden chalmina amin do no dum amin beltani dum kanga non wa akhiru da'wana alhamdulillah rabbil alamin jarama cheer mahmoud bandirabe nani beltima jarama gati cheer umar besni bandirabe yebi an kobe a yawmin manange tibi kambe kadi beltima ben fewni fewi bandirabe selabe musibe tedube Allah jarama on jarama.